Janngen Pular Fulfulde. Janngu ɗemngal ma, winndu ɗemngal ma. Ndimu ma ngun ñiiɓa, pinal ma ngal ɓantoo. Faamaa diina ma, winndu ɗemngal ma. Musiɓɓe, on tolnaama, on jalnaama, on weltanaama, on salnaama ka duɗal men ɗo, Duɗal Pular. Ndaarooɓe men ka Facebook e ka YouTube fof, on jarnaama, on weltanaama. Hara mi wi'i on ko saɗi mon ko tooli ka fiinannde men ɗo, fiinannde inniraande Tewro Pular Fulfulde. Naam, wano humpitorɗen non, si wi'i Tewro Pular Fulfulde, hiɗen anndi ka Pular, wi'aama si ɗemngal janngaaka, winndaaka, haray wooday konnguɗi buy jillaaɗi ka nder ɗemngal nder ton, haa ɗemngal ngal wayloo, piiji goo ukkoo nder ton, ɗum sikki ka nder ɗemngal jeyaa, ɗum hara naa ka nder ɗemngal ton ɗum jeyaa. Haray ko musiɗɗo mon on, Ceerno Nuhu Sow, hewti ɗo, fii yo en wallindir, faamondiren telemma ka ɗemngal men. Ɓaawo ɗum, musiɓɓe tedduɓe, so wi'i Tewro Pular Fulfulde, hiɗen mari ɗon konnguɗi ɗiɗi jokkondirɗi, hiɗen wi'ay Tewro Pular Fulfulde. So wi'i tewrugol, ko ɗum woni tewrugol? Tewrugol ko si tawii woni haa miijo on tigi ngon, on tigi heɓii miijo ngon, o wallinii ngol e binndol, o wallinii miijo makko ngon ka binndol. Jooni non, ko yaltingol ngol, ngon hito ɗon, ko moƴƴinangol ngol binndol ɗon hito ngon, ko ɗum ɗon wi'etee tewrugol. Ko ɗum ɓe wi'ata ka français, si waɗugol lecture on, ko ɗo ekkitoɗen waawugol waɗugol lecture. Ɓaawo ɗum, ko ɓe wi'ata kon, ko ɗum ɓe wi'ata ka arabu kadi, alqira'a, si wi'i non janngugol, amma konngol janngugol ngol hino serti e tewrugol ngol seeɗa. Janngugol ngol hino mofti denndaangal ko janngetee kon. Hiɗe waawi wi'ugol kaarijo no janngude meccal, wano ko wonɗen janngirɗon ni, no wonɗen e janngirgol ɗo ni Pular on, wi'en meɗen janngude Pular, kono fewndo ɗo ko honto men fewndi? Meɗen fewndi ka Tewro Pular Fulfulde. Ko ɗum woni tewro, ko ɓe wi'ata ko lecture, ko ɓe wi'ata ka qira'a ka arabu, ko ɗo waaweten winndugol ka ɗemngal men Pular Fulfulde. Ɓaawo ɗum e wi'i Tewro Pular Fulfulde, jooni non e hino ko Pular Fulfulde. Jooni so wi'i Pular Fulfulde, taw on tigi jiɓo, ko honɗum woni Pular Fulfulde? So wi'i Pular, ɗum no waawi so wi'i Fulfulde. So wi'i ɗo kaarijo hino nana Pular, kaarijo hino waawi, hino nana Fulfulde, fow ko tindini ko ɗemngal Fulɓe ngal, so wi'i Pular Fulfulde, ɗemngal ngal hino haaleede e leyɗe heewuɗe, wano Lagine ɗo, Burkina, ɗemngal Pular no haaleede ton, Senegal, Mali, ɗee ɗoo leyɗe fof no haalde Pular. Kono noon, no ɓe noddirta noon Pular ngal hino serti. Wano enen Lagine ɗo ko wiyeten ko Pular. So yehii e leyɗe goo, ɓen ɗon ko wiyata ko honɗum? Ko Fulfulde, ɓen ɗon woni ko wiyata. Jooni noon, fii wota on tigi ɓurtu jiɓagol, o fii wota on tigi jiɓo few, ko honɗum woni Pular Fulfulde? So a wi'anii ɗo goɗɗo, hiɗa nana Pular, hiɗa nana Fulfulde, fow ko tindini, ko yalli hiɗa nana ɗemngal Fulɓe ngal, ngal ɓe yewtata ngal. Hiɗa nana ngal, hii, miɗo nana ngal, haray ko ɗum ɗon woni ko holli Pular Fulfulde ko huunde wootere. Haray ko saɗi mon ko tooli ka fiinannde ɗo, ɓe wi'i ko Tewro Pular Fulfulde woni ko ɓanni en ɗo. Jooni noon, ɓaawo ɗon en anndi, ɓaawo en anndi ko woni Tewro Pular Fulfulde. Jooni noon, ko honɗum woni ko looweten e nder ngo tewro men ɗo? Haray no woodi piiji buy ɗi janngeten ɗo, hino jeyaa e ɗin ɗi janngeten nder ɗo, ko wi'etee kon alkule Pular ɗen. So wi'i alkule Pular ɗen, ko ɗum ɓe wi'ata lettre ji Pular ɗin. On anndi ka français to ɓe wi'ay alphabet français comprend 26 lettres qui sont, awa ko Pular ɗo ɓe wi'ay alkule limto Pular Fulfulde ɗen. En aray janngugol ɗe ɗo, ko ɗum woni hurufaaje Pular ɗen, Pular Fulfulde ɗen, en aray janngugol ɗe ka duɗal men ɗo. Ɓaawo en anndi hurufaaje ɗen, en waawi janngugol ɗe. Ɓaawo ɗum hikken ɗon pecce alkule ɗen. Hiɗen anndi alkule Pular Fulfulde ɗen hiɗe fecci pecce ɗiɗi, en aroyay senndugol ɗe. Alkule muume ɗen no ton, e alkule laaɓuɗe, maa wi'en mase ɗen. Ɗen ɗon ko pecce ɗiɗi, pecce njane ɗe alkule ɗen fecci. Ɗen ɗon kan no aroya feccitagol no pecce, wano alkule muume ɗen, hiɗe fecce o haa pecce tati, wi'en alkule muume mehe, alkule muume ñonde, alkule muume ñondinaaɗe. Ɗum noon fof en aroyay janngugol ka dental ɗo. Jooni noon, ɓaawo en waawi alkule ɗen, en waawi anndugol ko pecce alkule ɗen, ko jelu pecce alkule ɗen fecci, hikken ɓaawo ɗon honɗum, hannde kadi, jogindirgol alkule ɗen, waawugol jogindirgol alkule laaɓuɗe ɗen, alkule muume ɗen, haa heɓen konngol. Ko ɗum woni, aren taw ekkitoɗen sigugol ngol. Sigugol ngol ko ƴettugol alkulal muumal e alkulal laaɓungal hawtindira. E piide misal, ƴetten wano B e A, wiyen ko ba, ma wiyen B e A, wiyen ko ɓa. Ɗum ɗon wiyoni, ɗum ɗon woni sigande. Ɓaawo en anndi ko honɗum woni sigande, hikkoyen ɓaawo ɗon honɗum, hannde kadi ekkitagol silugol konnguɗi ɗin, ko ɗum woni taƴugol konnguɗi ɗin. En anndi alkule ɗen, en ari en fecciiɗe pecce majji en fof, en gayni, aren hannde kadi senndugol alkule ɗen. On tigi si waawi sigugol ngol, o hikka ɗon hannde kadi silugol konnguɗi pular ɗin. Si wii, e piide yeru, ma misal wiyen baaba, wiyen hannde kadi en aray silugol ɗon, taƴira konnguɗi ɗin, taƴira konngol ngol alkulal alkulal, ma ɗum wiyen silo alkuleewo, aren waɗen silo sigireewo, alon, aren kadi waɗen silo konnguɗiyankeejo. Ko ɗon taƴiren alkulal alkulal, hikken ɗon taƴirgol sigande sigande, hikkiten ɗon taƴirgol konngol konngol. E ɓaawo non wi'uɗen on tigi waawi winndugol e tewrugol ka pular fulfulde. Hannde kay si on tigi heɓii miijo, o waaway wattugol ngon miijo makko ɗon e binndol. Hannde kadi non, so winndii, ɓaawo on tigi waawi huɓinagol hannde kadi ɗenngal ngal, ko ɗum woni o waawi winndugol, o waawi tewrugol ka ɗenngal makko. So yii pular ka winndii, o waawi janngugol. Si goɗɗo haalii, ma o heɓii miijo, o waawi waɗugol ngon miijo makko ɗon e binndol. Haray hannde kadi on tuma, haray o heddoraali ko satti haa ko o hikkata ɗon hannde kadi ko yaarugol ka fannu to, fannu selluka kan, o waawa sellingol ɗenngal makko ngal. On tuma haray pular ngal o fuɗɗike hettugol ngal. Ɓaawo ɗum, haray no jeyaa e nafoore ko on tigi waawanta winndugol e tewrugol ka pular ɗo, ɗe waawi heɗitagol ɗiɗo, noddugol fii yo on tigi waawu winndugol e tewrugol ka pular, ko noddaandu fii wota pullo maapor karambol, fii wota pullo aybinire, yennire karambol, fii wota pullo jaasu, jaasina yimɓe mum, fii wota pullo hersin, hersira ɗenngal mum, fii wota pullo majje ko manira ɗenngal mum, fii wota pullo wullir karambol. O wi'a, "Mi jannga." Fii wota o wi'u ko maa ɗenngal goo si o jannga. Ɗiɗo no jeyaa e ko on tigi jannganta pular ngal. Hara on tigi haɓɓitaaki ko maa bee ɗenngal goo si o waawa wallingol miijo makko ngon e binndol. Haray on tigi wakkilo, o waawa winndugol e tewrugol ka ɗenngal makko ɗo. Haray e fiinande aroyay ɗen, si Allah jaɓi, en fuɗɗoto ko wiyetee kon tewro ngon, ko fuɗɗorten ko alkule ɗen, si Allah on jaɓi, haray on hiwraama, on jarnaama. Haray mi wi'a on en e fiinande men aroyore nden ka alkule pular fulfulde, haray on jarnaama, weltanaama.